heɗitoɓe tedduɓe barka men e fottuki nder taskaram konngol sakiraɓe asawere nde hande asawe 15 lewru ɗiɗaɓuru hitande ujune 2022 foti e 13 lewru rajibi hitande ujunere temeɗɗe 453 min Nase Yusuf Usman jaɓɓoto on sanne nder taskaram men hande. Taskaram konngol sakiraɓe ni ɗum taskaram sakiraɓe radio tomin dartoto dow kubaruji mawɗi nder asawere timmore. Non ma yebre fiji siyasa hawtade e Hamidou Jaɓɓule on nanay taskaramji cuɓi mawɗi nder leydi Nigeria. Non nder yebre koɗo men hande kudiɗirawam Surajo Ibrahim Tete yewtidi e Malam Abba Liman horejo yebre fulfulde to jangirde Elto Mallum ende FCE Kano. Ɓe kaali dow kuje ɗuɗɗe ha e ɓillare yebre nden wontiri. Nder taskaram hande min gaddanay on gimol belgol sanne. Joni puɗɗiren e kubaruji. nder taskaram kubaruji hande on nanay dow balmanko en sankiti ummatore nder hukuma pamaraka yawuri nder diwal Kebbi. Non ma on nanay dow yebre gomnajo diwal Kano nder ardangal jam'iya APC andini jaɓɓaki yebre G7 nde gomnajo kiɗɗo Ibrahim Shekaraw ɓawo jalorgal to hitordu e ma hokkeki ɗereji seedaram mako. Wakkere lumoku on nanay dow sagbordu CBN ƴewniti Nigeria ɓe naftoro bososel nastuki nder taskaram naira ngam wallutuki nder tonuki faggudu leydi. To en pa'i yaasi leydi on nanay dow konankoɓe soji en leydi Mali juetato mbarama, woɓɓe bo majji ɓawo yippande balmanko en. Horejo leydi Ukraine Volodymyr Zelensky andini taskitare leydi ndin ngam faddaki leydi Rasa gila hippaki ndi. Perwe ngam kubaruji ɗin kuɓɗi. Joni nda kubaruji ɗin ɗi fumaji puɗɗiren e diwal Kebbi. Balmanko en taɓɓake buwol koko yaaki yawuri nder diwal Kebbi tawangal woyla wolandu hirnange Nigeria bano madalisajo lutanowo tayre nden honorable Tanko Yusuf Sanunu andini. Madalisajo on wi balmanko en kewti nyalɗe ɗuɗɗe dow buwol ngol kawtugol diwal Kebbi e diwal Niger. Kubaruji laɓɓini no saggarlen ɓen sankiti ummatore nguroy Kimo e Laka e ma birni Yawuri. Ɓurna maɓɓe ɓikkoy e rewɓe hiddeɓe maɓɓe buwol yaaki gurel Bakin Turu ba honorable Tanko on famtini. Yebre jam'iya APC nde wakkere gomnajo diwal Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƴewniti yebre senata Ibrahim Shekaraw nde G7 kawta hore ngam tabbitinki jam'iya kan niɓitama. Non waɗama ɓawo nde hitordu to Abuja tabbitini yebre Ganduje woni ardiɓe jam'iya APC nder diwal ngal. Amma ni yebre G7 ɓoyma andini no wullitaki to hitordu ɓurdundu ngam tefuki kalaɓa sabu yebre nden wi waɗanaka adilaku nder kiita kan. En jokka kubaruwol ngol nder yebre fiji siyasa gonde amin. Ha joni en kala ka siyasa joni bo pa en diwal Zamfara. Jam'iya People's Democratic Party PDP yebre diwal Zamfara yeddi jabruɗe madalisa ɗe tigguki komitiru wiɗitaki ballo gomnajo diwal ngal barista Madi Aliyu Gusau. Jam'iya kan wi non ɗum tokkayi didaɗi bo non holdi madalisaɓe ɓen luuti didaɗi hitordu. Nde o halda e jayde Daily Post sawrowo jam'iya PDP barista Bashir Abubakar Magama wangini dow ko madalisa diwal Zamfara waɗi dow windanki horejo hitoɓe diwal ngal tigga komitiru no hunde haramde sabu kita kan fa joni katimmayi to hitordu towndu ndu Abuja. Barista Magama laɓɓini dow madalisaɓe ɓen goyti hani ɓe kumpita ballo gomnajo on ngam laɓɓinki hoore mako yeso maɓɓe hidde ɓe pa'a yeso e tigguki komitiru. Joni bo kalen ka njamu ɓandu. Leyɗe Afrika joeɗiɗi gerdanama puɗɗa hawtuki kure faddaki nyawu corona o. Mawɗo fedde njamu leyɗe windere WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus kanko andini ka Kenya jumɓare to laɓɓini dow hani leyɗe Afrika ma kokke bawɗe hawtuki kure faddaki corona wu e ma nyawuji goɗɗi. Leyɗe ɗen kawti e leydi Egypt e Kenya e leydi Nigeria e Senegal e Afrika fombinari e ma leydi Tunisia. Dr. Tedros ɓeydi famtinki dow hokkuki bawɗe to leyɗe sembiɗɗe tan ngam heɓanki windere kure faddaki corona wu huɓata. Ngam non leyɗe Afrika kokka bawɗe hawruki kure ɗen. Sakiraɓe radio taskaram kubaruji. Sakiraɓe radio sarde nde Nigeria ɓe mboytori dow saɗirma nebbam petrujam. Kampaniwa nebbam ɗam nga Nigeria NNPC tabbitini dow saɗirma kan ɓadake timmuki. Horejo NNPC Mele Kyari kanko tabbitini ka sarde o jaabi ƴami gila komitiru madalisaɓe dow fiji nebbam dow ka petrujam marɗam batte nastinaɗam nder leydi Nigeria.
kudiɗirawo am Hamid Muhammad Jaɓɓule nani mijo woɓɓe Najeriyaɓe dow fiji caɗele petur jam. Keɗoɗen jantore mako. Horejo NNPC o wi campagne ngam tabbitini jabrude kanude koccama ngam hoynuki fi nebbam nder jajel Nigeria. Non bo umri nebbam petrol jam ɗuɗɗan nastino e leydi nder lewru tatabru ngam ɗam peso bo ɗam hoya. Ɓe leykiyaru famtini dow gila asawere warore saɗirma nebbam ɗam timmay fiji ko tay no gonirno sabu nder ɓillaji ma jam ha e ɓilla motaji cendoji ɗam nder diwe leydi ndin ɓawo ɗam wari. Bo ɓe kabda ngam wo'inki no ɗam sendirte. Woɓɓe Nigeria ɓe bangini mijo maɓɓe dow saɗirma nebbam nder leydi ndin. Hassan Kirowa mi nodda jama'are billare nebbam ɗum ɗuɗanimi gaskiya to ɓe joɓatano kemi ɗiɗi joni kemi joyi to ɓe joɓatano kemi joyi joni ujunere no to ɓe joɓata ujunaje ɗiɗi joni warti ujunaje joyi ngam majjum emin darta Allah nebbam ɗam ɗum woƴƴina haraka ka ɓillike sanne. To inni am Usman Muhammad saɗɗirka nebbam ɗum ni waddani men teraji da dama kay tunda denda to mi wurtake diga sare wargo lumo imi yeɓa naira 100 amma joni gaskiya mi yeɓa 150 min keɓi ɗewtade kusan naira 50 ngam majjum min nodda gomnati ga Allah ɗum dara ɗum tunda gaskiya min jarratoyra nder harakaji lumoji amen joni hana irno balɗe ñande. Saɗinma nebbam to Nigeria ni na ɗum hunde hesere gam nde wowama tanni yimɓe mbayri fottuki e ɓillare majjam ba nder lebbi fuɗɗam hitande ni ɗumi heɓe kanjum foodi Nigeria ɓe mboytori ka sanne nder asawere ndeni min andini noon dow hukuma faddaki musle diwal Kano ka PCACC nangi ardiɓe ci'e nebbam petrol jam nayo non ma huwoɓe to ci'eɗen ɗiɗo nangama sabu sippukiɗam ko ɓuri naira 150 bano no gomnati jo'ini. Horejo hukuma kam Mahmoud Balarabe laɓɓini dow ɓe nangama to nokkuje fere nder gallure Kano amma joni biɗitol holli ci'e nebbam e soraɗam nder diwal Kano ngal kam non ɗam fuɗɗi heɓeki. Hamid Muhammad Jaɓɓule Konngol Sakiraaɓe. Hamid Jaɓɓule a yettama. Nyalde Allah salinde dental mi yetti Allah kawtal hore tabbitini ardiɓe ngal nder diwal Kano nder kawral gaɗangal to lamba go'o tukuntawa dow buwol Zurot nder gallure Kano hauti mawɓe dental ngal garɓe gila Abuja e diwal Jigawa e Katsina e ma Kaduna non ma woɓɓe nder ardiɓe dente fulɓe nder leydi Nigeria. Kudiɗirawo am Surajo Ibrahim Tete jalɗirɗo nder kawral ngal waɗani en jantore dow maka. Nyalde alal 13 lewru tatabru moftorde dental metti Allah kawtal hore waɗa de honinki ardotoɓe ngal to diwal Kano to moftorde nden heɓi yalɗerki yimɓe ɗuɗɓe gila nder diwal ngal e diwe kedduɗe ngal nden bo woɓɓe lutani ardangal dental ngal darnde leydi. Ardiɗo dental ngal keso Yunusa Muhammad Giɗaɗo ɓawo honinkimo o holli sewo mako bo o tabitini ka o jeppina teddengal ngal o yowana e tefuki laabi no ɓe gortinirte nder caɗele. Alhamdulillah kama no mbiɗa filati ɗum teddorgal nakamara ba ɓe min sukda ko ɓe min gollidirta Allah mi hollire ɓe ɗokki min kawtal hoore wala ko saɗi wala ko yiɗa kono kawtal hoore Allah mi hollire ɓe ɗokki kawtal hoore ko kawti hoore no awɗini kono guɓirɗi ta hosi guɓirɗi kotol abi a wuway kono ngol wuwata amma ta hawti ɗi kawtama yimma noon kawtal hoore hangal kowoni non ma bo o wi'i o habday o huuda e luttuɗe dente daraniɗe fiiji fulɓe kawral ngal heɓi yalɗirki yimɓe ɗuɗɓe kawtuɓe e Alhaji Labɗo Usman Dawra ballo horejo mi yetti Allah kawtal hoore luto horejo dental ngal nder kawral ngal e Alhaji Isiyaku Umar Sanda zonal PRO mo mi yetti Allah kawtal hoore e Alhaji Ali Muhammad Rimin Dako horejo ɓillital maroɓe e Alhaji Hassan Kuraye horejo mi yetti Allah kawtal hoore mo diwal Katsina e barista Bukar Wakili horejo Dawla Pulako International lisal Nigeria woɓɓe mawɓe dental mi yetti Allah kawtal hoore ima dente fulɓe goɗɗe. Surajo Tete Konngol Sakiraaɓe. A yettama sanne Surajo Tete. Heɗitoɓe tangoyte kubaruji ɗi e ngara on nder taskanam Konngol Sakiraaɓe dow Sakiraaɓe Radio Kano. Joni bo njahen leyɗe yaasi. Konankoɓe soji'en leydi Mali andini dow konankoɓe maɓɓe njuyetato mbarama njowo woɓɓe bo majji ɓawo hippande balmanko'en nder tayre woyla wolandu futnange leydi ndin. Kippol saggarle'en ɓen ukkake ɓawo nde leydi Mali ƴewniti leydi Faransa yawɗina hosutuki konankoɓe soji'en mari gila leydi Mali ndin. Konankoɓe soji'en ɓen nder andinore nde ɓe ngurtini laɓɓini dow ɓe mbari balmanko'en ɓen ma kamɓe 17 andinore nden ɓeydi famtinki no konankoɓe ɓen tokkiti cuɗorle balmanko'en sarde nden ɓe piɗindiri.
wodi geddi sanne dow fiji leydi Mali ɓawo nde konankoɓe ardiɓe leydi ndin tefiri leydi Faransa kosita konankoɓe mari, bo leydiyankoɓe rasa ɓeydake sanne nder tayre Sahel. Nder asawere nde tan joɗiɓe tayre Acham andini jayde AFP dow yimɓe 40 mbara nder hippande jihadinkoɓe IS. Leydi Mali faɓɓi e wontiri e ɓillare soyde rento ko fooɗi konankoɓe soji en leydi ndin jabti laamu gila hoorejo no leydi ndin Ibrahim Boubacar Keita e tabbitinanki leydiyankoɓe ka so'uki de'ende. Sakiraɓe radio. Hoorejo leydi Ukraine Volodymyr Zelensky andini dow leydi ndin e taski ngam faddaki leydi Rasa ko ndi wallitaka gila leyɗe yaasi. O haalika to gallure Munich nder leydi Germany nder kawral lartaki dow fiji soyde rento hakkunde leydi Rasa e leydi Ukraine ndin. Mr Zelensky andini dow leydi Ukraine laatike mahol hakkunde leyɗe Europe ko hewti duuɓi 7 amma ndi tokkata laataki non. O ƴowniti leyɗe windere ndaro ngam faddaki leydi Rasa. Joni bo pa en yeso e yebre lumoku. Sagordu mawndu ndu leydi Nigeria CBN ƴewniti Nigeria ɓe naftoro bo sosel nastuki nder taskaram lumoku naira ngam wallitaki nder sembiɗinki faggudu leydi. Mawɗo sagordu ndun yebre cakol kubaruji Nwani Sobi Osita kanko wanginika nder kawral sembiɗinki lumoku gaɗangal to gallure Benin lamorde diwal Edo nder hitande salinde hoorejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari maɓɓiti taskaram naira. naira ni ɗum ceede dow internet naaba ceede jogeteɗe to jungo ɗe yimɓe kutinirta hande e jango ngam lumoku. Kanje ni dow internet neɗɗo dogginta fiji lumoku fuf. Maskiɓe kolli dow ceede naira mballay sanne nder towtinki faggudu leydi Nigeria. Ceede Nigeria ɗe naira tokki mbustaki nder asaweje ɗe to ceede America dala sippa naira 415 to saggorɗi. Non bo 550 yahanki 550 to lumo min ema wiyete black market. Non ma ceede euro ɗe Ingila sippama 450 e ko yowi to lumo ku saggorɗi, nden bo to lumo min ema ko wiyete black market ɗe sippama 450 yahanki 450. Non ceede Kamaru CFA e sippe boro 200 to saggorɗi, non 450 to lumo ku min ema. Non ceede Riyal sippama naira 110, non ceede Rand Africa fombinari sippama naira 27. Kubaruji e jantoje ngaranon gila Sakiraɓe radio Kano nder taskaram Kongol Sakiraɓe. Hidde min gaddana on yebre fiji siyasa nda gimol fulɓe duniya ngol M Fulanis Gombe nder album mako kesum fulɓe duniya. Belten waɗani fulɓe lesdi duniyaru gimol temo e duro fullo duro anto e mi ɗon tedduma fullo demo anto e mi ɗon jownuma fullo o yiɗi fullo bandam en kendetako fullo duro anto e mi ɗon tedduma fullo demo anto e mi ɗon jownuma fullo o yiɗi fullo bandam en kendetake. Assalamu alaikum har mi ƴewna jama'are fulɓe. Allahu jawmo duniya an wiite mo mayata. An tagi duniya Allah an tagi lahira. Rokkan ilmu Allah mi ƴewna yimɓe fulɓe. Mu'azzamu fillo hande mi warti sare me. M Fulanis a yettama sanne e gimol belgol. Joni kadi jokken kubaruji men e yebre fiji siyasa. Nda kudiɗirawo am Hamid Mohammad Jabbule.
hande taskaram siyasi men fuɗɗira e ɓillaji ɗi jamiya APC darde leydi e hoyreje leydi Nigeria Muhammadu Buhari yidata. Kubaruji keɓadi kolli jamiya kan e nder ɓillaji sabu konde tayre e tammi heɓuki korowal ɓurdugal nder koroje laamu ardangal jamiya kan kakan e wanga sarde nde jamiya kan titi kawral suɓuki ardotoɓe ka darde leydi e ma darantoɓe korowal laamu leydi ndin. Kanko bo horejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari o saldorama wanginki mo ardanto gam laamo ka kam foodi gomna en jamiya kan dullito nangata. Kono laati kubaruji kolli o wala ɗon nde o warti fuu o andinayi mo yiɗi ardo jamiya kan. Jamiya en mawɓe nder ha e ballo horejo leydi ndin Farfesa Yemi Osinbajo sukli gam tabbitinki mo maɓɓe hokka ardangal jamiya kan. Ardangal jamiya APC dande leydi hokki Abdoulaye Abbas ɗerol seedaram ko ardaki jamiya APC yeeso gomnajo Kano Dr Abdoulaye Umar Ganduje e luuto majalisa en mo hukuma pamaraka Doguwa e Tudun Wada Alasan Ado Doguwa e ma Murtala Sulengaro komisinajo hukumaji pamari ɗi diwal Kano. Ɓawde gomnajo diwal Kano Dr Abdoulaye Umar Ganduje heɓi jalorgal dow yeɓre gomnajo kiɗɗo senata Ibrahim Shekaraw nder kiita ardangal jamiya APC to diwal ngal. Nder jonde kiita kan to Abuja hitordu wullitaki ndu wirgi kiita ka hitordu mawndu hitino hokki yeɓre Shekaraw ardangal bo ndu tabbitini cuɓaɓe yeɓre Ganduje goni ardiɓe jamiya kan nder diwal Kano. Nder cuɓi ardangal jamiya kan nder lewru 11 Abru hitande 2020 yeɓre Ganduje suɓi Abdoulaye Abbas dow darde horejo jamiya APC diwal Kano nde yeɓre Shekaraw nde G7 bo suɓi Amadou Haruna Zago gamo ardoɓe. Kono laati kayrema yeɓre G7 e nde woodi haala dow kiita kan. Wakkere nde gomnajo Kano ɓoymajo ardini holli mettan ɓeram maɓɓe dow nonno ardiɓe jamiya APC darde leydi dogginirta fiiji maka. Senata Shekaraw ardiɗo yeɓre nden nder yewtere mako e jayde BBC o hollino jamiya kan haɗiri. Wakkere mako ɗereji seydaram kusarde nde hitordu laɓɓini hamɓe hokkete ardangal, amman joni nde hitordu wayli kiita kan to ndu hokki wakkere gomnajo diwal ngal bawɗe ɗen jamiya kan yawani hokkuki ɓe seydaramwol ngol nder ko yottaki wande woore e kiita kan. Obo sappike non ɗum soyde aadilako gila ardiɓe jamiya kan. Senetajo on tabbitini kaɓe gollitoyto bo ɓe jaɓay ko hitordu ɓurdundu ɗum hitoto. O holli kadi mettan ɓeram mako dow haalaji ɗi gomnajo on haalini ɓawde wakkere mako heɓi jalorgal to o holli non ɗum hanayi tawe to mawɗo ba mako. Joni bo ka diwal Zamfara madalisajo diwal Zamfara woytorake e nonno gomnati diwal ngal toskirtamo hama e ɗaɓɓa halkukimo ma bo suramo sabu o salike natuki nder dugiɓe ɗum itta ballo gomnajo diwal ngal dow korowal laamu. Honorable Salisu Usman Zurmi andini dow eggi gila diwal ngal sabu huluki toskere nde gomnati ɗum ɗaɓɓata toskukimo sabu o walli jamiya mako ka PDP e dugaki ballo gomnajo diwal ngal barista Madi Aliyu tawaɗo nder jamiya mako itte. Obo laɓɓini dow o nangaka amman o andi gomnajo diwal ngal bello matawalle umri o nangi tan gam o daranike gonga. Obo walli jamiya mako kam foodi gomnati diwal ngal yiyata o latani keɓe giyal dande gam non dikka ɓe nangamo heɓa ɓe kuɓina haaje maɓɓe ɗum ittuki ballo gomnajo diwal ngal dow korowal laamu. Kanko bo bolwankejo gomnajo diwal Zamfara ngal Daylani Bappa ko o jaabi ka o fewni haala kan o wi'i gomnajo diwal ngal nastata fiiji madalisaɓe e ma madalisa kan. Joni bo ka PDP jamiya nawlirte ka to Nigeria tefi ka ittuki ministajo fiji nebbam mo leydi sabu yebare nde o yeebi foɗunde nassinoyki nebbam petur jam bonniɗam nder leydi ndin. Jamiya PDP laɓɓini dow gomnati APC e sukli tan non no heɓirta ceede hidde ko cuɓi hitande warore gam humta haaje mun. Kaka wangi ɓawde Nigeria ɓe gullata sabu saɗirma nebbam petur jam nder leydi ndin. Kam foɗi jamiya kan tefi ministajo on jippo dow korwal ministaku ɗum. Nder anninore nden jamiya kan tefi kanko ma horejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari o jippo dow korwal ministaku fiji bote nebbam hokka maskaniɓe fiji nebbam gam jahal yeeso Nigeria. Joni bo gokka nanduka e koydol nonye Joseph Innirajo mo duuɓi 100 wangini anniya daraki ardongal horejo leydi Nigeria nder cuɓi mawɗi ɗi hitande 2023 garoji. Josephine andini dow o taskike kuuɗe ɗuɗɗe gam Nigeria ɓe to o suɓama ardangal leydi ndin. O andiraɗo e inde Living Legend malla bo Maman Africa. Innirajo on tawaɗo nder diwal Anambra bo kanko tiggi Dental Voice of Senior Citizen of Nigeria. O wangini anniya kan sarde dental ngal wirlani jayde NTA to ofisro mayre. Kerol yeɓre siyasa men nder kongol sakiraɓe hande Hamidou Mohammed Jaɓɓule wiyata on bonde amin.
Hamid Jaɓule kuuɗe ma potti, a yettama. Ta ngejjite taskaram konngol sakiraɓe e warana on gila sakiraɓe radio Kano. Joni bo nda taskaram koɗo men hande. Surajo Tete e Modibbo Abba Liman mo jangirde FCE Kano. Assalamu alaikum heɗitoɓe. Hande en gonda e Modibbo ɗo to yabre fulfulde to FCE Kano. Kadi kanko ardi yabre nden won ɗon komi haalata Malam Abba Liman. En nanani ɓellaji ɗi wakkere nden wontiri. Nastoyki maɓɓe kadi soyde wanguki maɓɓe to yabre nden. En nanay kadi laabi ɗi hani tokke ngam pokaraɓe komi a fulɓe nattowa janga ɗemgal maɓɓe ngam heɓa ɗemgal ngal gal dardo e hoore ma ngal. Allah hokki jam. Assalamu alaikum warahmatullah. Inde am Abba Liman, mallumjo janginowo fulfulde ha ɗo ni Federal College of Education Kano ko jangirde el to modiɓe nde lesdi wiyetende FCE Kano. To Allah hokki jam, ba hikka waɗa e duuɓi noyi gila tegguki yeɓre de fulfulde? Yeɓre fulfulde tiggama ha FCE Kano daga waɗani duuɓi nogas e go'o kono gasi ɗiɗi nini. Bana fokaraɓe kamɓe noyi heɓi wurtineki koɗɗaɓe on ɗon gila puɗɗuki e janginki fulfulde ko waddi hande? Fokaraɓe wurtinaɓe nde jangirde fa ɓe ɗuɗɓe. Lallay sentu neɗɗo joɗi hisake amma ɗuɗɓe sosai. Ndenno fokaraɓe ɗon no kerol amma joni na bandenno ko de ki jangirde ɗen maɗe latake sembe maje no usto amma warki fokaraɓe joni hoyni. Arande en kam fukaraɓe no woni set gotel en keɓa bana 150 bana 150 150 150 par min keɓino ndenno amma ko nde artirano bo ɓikkon jo sappo e jo nini amma joni pukaraɓe ɓen ɓe ɗuuɗa na bannane amma jonta min keɓa bana himɓe 50 students ni. To mi paami won ɗon naneno pukaraɓe ɗuɓɓe ɓuri heɓeki to de e yabride fulfulde ɓe ɓuri nastoyki ɗo ɓe janga ɗemgal ngal joni kadi ba pukaraɓe heɓatake no hani. To ko waddi ka a ɓilla kanka soyde heɓuki pukaraɓe no hani joni? Ko waddi ɓilla ka kanjum woni ndenno min heɓa pukaraɓe pri NCE ɓe janga pri NCE daga pri NCE kadi min wayla ɓe yeki NCE 1 amma joni ɓe warti pri NCE ɗum laafi se namo kala jangata pri NCE latuki leddi ndin fumandi wala ceede neɗɗo wara janga pri NCE waɗa duuɓi 4 ha NCE tan to ɗum ɗuɗaniɓe kanjum waɗi joni pri NCE wola pri NCE ɗum famɗiti sosai kay ma wolama joni ɓuri duuɓi 3 ko 4 min ngala pri NCE sam gaba ɗaya. NCE 1 tan warata waroɓe NCE 1 bo fayinta masalaji mi mari kanje ngoni go'o ni fulfulde nde wala nder syllabus ɗum WAEC benne ko o jam syllabus fulfulde wala sey nde maruki fulfulde nder syllabus ɗum jam ɗo latini fulfulde wala heɓa students muɗum direct sey to fulfulde heɓi students woɓɓe ɓe ngari be languages goɗɗi feere be nata ko hawsare be english be other languages on fulfulde heɓata kalta heɓa seɗɗa nder maɓɓe nden bo fahintama ɗuɗɓe ma ɓe andama fulfulde nde jangine ɗo kanjum waɗi mi larata fukaraɓe ɗuɗay bannane. Joni dow ƴewnaɗo gaɗata dow kamɓe fulɓe ema kala kajanoɓe kangal ɗemgal ngal fulfulde dow ɓe kabda kamɓe babiraɓe ɓe lelduwa ɓiɓɓe maɓɓe wara janga ngal eden kadi kamɓe giɓɓe wara nastowa janga ɓe gara ɓe janga ɗemgal maɓɓe kadi i botte ɗe ɓe keɓata ɓawa ɓe jangi ɗemgal ngal. Alhamdulillahi lallay a ƴami ƴamol bongol. Fulfulde ɗum wolde wolwore bana bolle fuu. Fulfulde bo ɗum wolde on fasiyankere marde basira neɗɗo mo jangayde ko o wawinde o jangintande ko ma o wurtade mi wi'ama o wurtade ngam ɗume o wi'an tan o anda ko o wiyata. Fulfulde yiɗama wara jange kayre ma nde ɓange ba bolle goɗɗe ɓanga. To en laari mi nodda pukaraɓe ɓe ngara ɓe janga fulfulde ngam fulfulde nden ha joni nde mawnayi nde mari caroy ɗuɗkoy kon ɓe mari haaje fulfulde ɓe mari haaje bana cuuɗi radio bana kuugal taɗoɓe bana kala kuugal ngal huwete fuu pukaraɓe ɓe min jangini e huwaɗe wala kuugal ngal jangowo jangata huwa wakkere bolle ko art o janga goɗɗo huwa ngal janguɗo fulfulde huwata ngal kala mo jangi fulfulde fuu heɓuki kuugal mako be heɓugo kuuɗe goɗɗe fuu fotankal kadi fayinta min nodda saroji manga makam bana fulɓe e hajanoɓe fulfulde en ngara en janga fulfulde en ɓanga wolde meɗen to en hawtake inchallahu taala fulfulde nde ɓangete fulfulde to nde ɓangi nde warti luumo en parmin en weli bolle goɗɗe joni lattake luumo bana turankore ɗum luumo hawsare wartake luumo to e pat nde huway fulfulde nde kayre woni joni nde wala defte nde wala huwoɓe nde wala janginoɓe ko da ɓe janginande to makarantaji pamari ma mallum en janginoɓe ɓen ɓe ngala to en wi hukumaji mawɗi hosa hukumaji bana gomnatiji hosan ɓikkoye meɗen janga fulfulde to makarantaji pamari ma janguɓe fulfulde nden ɓe ngala to nden bo ko handi ma
enen fulɓe en gaɗa en darana wolde meɗen bana woɓɓe ma darani wolde ɓe laati. Enen fulɓe en dara ba en dari en ɓangi hawsare en dara en ɓanga wolde men bo Allah ɓangude. To amin ya Allah. Ba on nani ni on gondi e koɗo meɗen mo Asawere Malam Abba Liman ha yabri Fulfulde FCE Kano. Sai wonde Asawere nden kadi to Allah hewtini en nana goɗɗo koɗo on gettama. On jarama no fewi Surajo Ibrahim Tete e Modibbo Abba Liman. Fuu kerol komin marani on nder taskaram konngol sakiraɓe asawere nde asawere warore to Allah jaɓi min co'oyto e gorka kesa ta gejjite bo nyalde altine e alarba e jumɓare min gaddanay on kubaruji dammuɗi. On mbawai tokkon jeyajayɗe amin e Facebook, Telegram, Twitter e ma Instagram @sakiraɓe media. So on jalɗiri dow channel amin ɗum YouTube on keɓay bidiyoji ɗimin gedanta on. Non ma on mbawai bindanon min dow email sakiraɓe media@gmail.com. On beltanama sanne yelaki on tokkay min nder taskaramji yeesoji. Dow darde huudiɗiraɓe am Surajo Ibrahim Tete e Hamidou Mouhammad Jaɓɓule wallitiɓe yam nder taskaram hande. Min ɗowɗo ka Nase Yusuf Usman wiyata on mi yetti siwte jam.